Haɗen njogii awluɓe. Haɗen njogii maccuɓe. Leñol teelngol potnongol wonde leñol naatte leñol ngol ko leñol sarifaaɓe. Ngare Fuuta, kono ndesondire Fulɓe e Tooroɓe, naatte e nder ɓeen. Ngol leñol wattanno leƴƴi jeenayi, kono ngol ko naattugol e nder ɗum ɗo wonno nde ɓe ngari nde ko ɓe hoɓɓe, ɓe neɗɗo waawa resde banndum debbo walla ɓiyum, ɓe ndettoyi, ɓe ndesondiri e Fulɓe ɓe e Tooroɓe ɓe, ɓe njiida e leydi he, leñol ngol naatti heen. Ko nin nan. Jam hiire mon, hettiyankooɓe haalirde Añam ɓamti pulaagu Añam, yeroyaaɓe waktuuji 22 pawi hojomaaji 5 e nder doŋre Europe. On ñaagaama yafuya neɓde nde no haanirta ni. Ko ɗin ɗon waktuuji njoni toon to Fuuta Tooro, yoni haa toon to Ndenndoori Kaaƴel, to ɓe rega janngayayno, tawatee ko e diiwaan mo Damga no haanirta ni e nder leydi meɗen Senegal. Kono ko waktuuji 21 njoni toon to Afrik hakkundeejo. Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe hettooɓe haalirde Añam ɓamti pulaagu Añam yeroyaaɓe wondude e jokkorɗe muɗum e denndaangal jokkorɗe maɓɓe no haanirta ni, ko wayno hello Facebook e denndaangal hoto hettiyankooɓe men toon to WhatsApp e hettiyankooɓe men. Onon fof on calminaama, on njettaama, on njaaraama kadi, on njuuraama, bismaama ɗo e nder haalirde Añam ɓamti pulaagu Añam yeroyaaɓe. Eɗen ngoni ɗo e Katan Leñol Kan, banndu Penda gorko mo Añam yeroyaaɓe, wonde Aminata Siré Basum. Ko ɗon calminten bani meɗen debbo Aissata Malow Sy. En calmini denndaangal banndiraaɓe jogorɓe abbaade en e nder yeewtere he no haanirta ni. No ngowɗen waɗde ni, ko noon tigi mbaɗaten e jaati njehen toon to mawɗo haalirde nde, Katan Leñol Kan, jam Allah hiire ma. Calmondira e renndo ngo e ngaan saanga, kabra en tigi tigi holko woni tiitoonde men hannde no haanirta ni, Seydi Kan Pullo. Jam hiire ma, Ceerno Abdoul Wahabu, jam hiire denndaangal wattuɓe hakkillaaji mumen e ngaa ɗo saanga haalirde Añam ɓamti pulaagu Añam yeroyaaɓe. En calminii kala kala en, en njuuriima kadi en njaari, en mbii mbar ko jam hiiri. Sikke alaa, haalirde Añam ɓamti pulaagu Añam yeroyaaɓe waawi ko jooɗanaade en yaadude e joljole meɗen. Hannde noon sikke alaa, mataw ko ñalawmaaji koko weñcondirta. No Farba Salli Bugal wiyatnoo ni, aduna waɗi ko dem welde e dem mettere. Haade noon ko dem welde e dem mettere, ñalawma hannde o walla jamma hannde o, sikke alaa, njahaten ko haa toon to Ndenndoori Kaaƴel, to ɓe rega jenngayeno, Saare Abbas, Malal Abbas, sikke alaa, njeewteten hannde ko jeewtannooɗo, kaaleten hannde ko kaalannooɗo, kaalanten renndo ngo hannde ko kaalanannooɗo renndo ngo. Waɗde caggal nde Demmba Hamme Siley Ama Nalla yalti aduna e ñallal hannde ngal mawnde 21 lewru joyɓuru 2021, sikke alaa, enen nen, alaa e sago ngaren ɗo e nder haalirde nde, e mbaawen udditde ɓoggol ngol, banndiraaɓe ɓe mbaawa naatde heen, nduwo, kala kadi waawɓe anndude kadi tonngande en ñaam golluuji makko. Sikke alaa, ko ɗum woni hannde jonnde meɗen, Ceerno Abdoul Wahab Kane. Seydi Kan Pullo, golle ma njooɗi, peewi. En nani tigi tigi holko woni toɓɓere meɗen hannde, ko tiitoonde ngannduɗaa, ko yowitee hono duttugol gooto e jinnaaɓe meɗen, hono Demmba Hamme Siley, mo ngannduɗaa, gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, ko noon tigi mbiyeten, kono noon ko gorko mo ngannduɗaa mo Fuuta fof, gorko mo Fulɓe fof, gorko mo ngannduɗaa kala mo ƴiiƴam ndimaagu walla mbiyen neɗɗankaagal ina doga e terɗe ɓanndu mum, sikke alaa, Demmba Siley ko sehil ma, ko jaadiiɗo ma, nde wonnoo ko e ɗen ɗon, nden ɗon darnde o darinoo, nde o wuuri nde, haa kadi nganndanɗaa hoore o hooti e joom makko no haanirta ni, tawi kadi omo waawnoo ñifde e nder yolnde hakkunde he, tawi balɗe ne keddi, omo jokki yarde ndiyam makko, kono noon faayiida makko o taw tigi tigi won ko hedditi caggal, wiyee ko oɗo de wonnoo Demmba Hamme Gise, ndeysaan, ko o woni Demmba Hamme, hannde o ko ni henna o waati Demmba Hamme, wonaa ni wano adan, e ɗum fof waylo waylooji ina mbaawnoo arde, kono noon Allah addi mo tigi tigi, addidi mo e faayidagal e nder aduna he no haanirta ni, o wuurdi e pulaagu, o wuurdi tigi tigi e fina tawaaji ɗi, haa Joomiraaɗo kadi nawti mo. Eɗen mbiya yo Geno yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe e Ulamaaɓe ngenndiyankooɓe. Mbeɗa anndi yewtere nde hannde en mbaɗat ɗum gooɓe jiile, nde wonnoo Nelaaɗo wi ko ɗaɓɓire duwaaw e ɗemɗe ɗon ngofran Allah, ko ɗon istijaabu woni. Wadde ma en njaha haa toon to Ndenndoori, mbaawen kadi yirlaade kadi e banndiraaɓe kadi ɓe ngannduɗaa kadi ƴettiino konnguɗi ngam haalde ko yowitii e nguurndam Demmba Hamme Gise. Ɗum noon fof yiilata ɗum ko gardiiɗo dental ngal no haanirta ni, ko kanko nelata en kala to mbaawɗen yahde heen, mbaawen tigi tigi jaɓɓaade ɓeen ɗoon, kettoɗen konnguɗi men no haanirta ni. Seydi Kan Pullo, ko adii nde njettoɗen ɓeen ɗoon, hol calminaali maaɗa walla wasiyaaji maaɗa e dowuuji maaɗa e ko cemmbinta renndo ngo tigi tigi e oɗo heen jiyaaɗo koɗɗe e joomum, tawi kadi ko guurdanooɗo kadi nguurndam moƴƴam, wona Demmba Hamme Gise. Seydi Kan. Seydi Kan Pullo. Walla mbiyen Demmba Hamme Sile Aman Nalla. Ko kanko wiyatnoo nagge waawaa wiyde ladde ar barka. Nde noon ñande fof ne jogii heen ñalaande. Goonga. Ɗum noon, ɗumi hade men woɗɗoyde tan, hade banndiraaɓe naatde, en ƴeewata fawde konngol makko seeɗa, banndiraaɓe ketto, ɓe ɓeydo anndude tigi tigi ko oɗo woni mo kaalatenoo. No mbiɗen ni, wonde kaalannooɗo hanki leñol ngol, mo leñol ngol darii hannde haalde ɗum. Won noon aduna ko jontondiral, kala nde jontoɗaa, mbaɗaa ko poɗɗaa waɗde ko, so a yiyaaka janngo, haala ma heddo, golle ma keddo, yimɓe kadi njokka e haalde haala ma. Haalooɓe ɓe mbiyata wonde ko haala e golle ngoodi. Kono noon, golle so tawii ngollaama, haala ka rewa e golle ɗe, waawde simtude huunde nde no haaniri ni. Wadde ma taw en ƴeewat toon to karallaagal tan, kettinen yimɓe ɓe e konngol Demmba Hamme Sile Aman Nalla. Goonga tigi, Seydi Kan Pullo, ma taw ko no mbiɗa ni, ko noon tigi mbaɗaten, kettoɗen Baaba Demmba Hamme walla kaw men Demmba Hamme Gise no haanirta ni. E weleede Joomiraaɗo, joom baɗe baawɗe, en keɓiino waddude e makko ni yewtere, hay sinno woni yewtere nde ko seeɗa tan, kettin heen renndo ngo, hay so juutaani, eɗen mbaawi tigi tigi hettaade e nganndanɗaa hoore maaɗa ko njokkondirɗen e Demmba Hamme Gise. Ballal Allah, ballal Hawwa Hamadi Dabo, kettoɗen banndiraaɓe. Seydi Dabo. Yawo Kan. En calminii musidɗo. Assalamu aleykum, Abdoul Wahab Kane. Wa rahmatullah, a salmitaama, juuraama. Innde, yettoode? Oɗo de ko Demmba Hamme Gise ɓuri lollirde. Machallah, gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, salminaama, juuraama. Ndenndoori ndenndi tokooso e manngo, ceeɓoy cari cuuɗi ɓulle e bannaaji ñaari walla dow jeeli. Machallah. Nde ɗo, eskey, eskey. Ɓe mbatti wiide Ndenndoori Kaaƴel, kono aɗa anndi minen ko ni min tawruno. Aha. Goonga, toɓeere ga jennga yayno, ene wiyee noon kadi. Bisimilla, mawɗo Demmba Hamme Gise. Hannde ko mbelamma tigi e weytaare, tawtoreede ma yewtere men Dartule Joljole. Tawi kadi hannde kadi ko kaalten koko yowitii e jaŋde sukaaɓe no foti toppitireede no haanirta ni. So tawii a tawtoraama nden yewtere hannde, yewtere nde, nde wayata haame. Nde wonnoo ko haaliyanke tigi tawtoraa ɗee ɗoo golle. Bisimilla maaɗa, Seydi Gise. Mbani, Allah jaaraama, jaaraama. Kadi no mbimi ni, onon kon ɓamtooɓe darajaaji yimɓe, kon hokkooɓe yimɓe haqqillaaji, kon hokkooɓe yimɓe haqqiiji mumen e haqqillaaji. Jaŋde woni pinal neɗɗo, woni ɓamtaare neɗɗo. So neɗɗo janngaani, o anndataa, so anndaani, o alɗaani, o gollaani, o dañataa. Ɗum noon, min njetti Allah, min njetti on e darnde ndariɗon, e ndarani ɗon fuutankaagal, e ndarani ɗon ɗemngal fulɓe ngal, e ndarani ɗon yimɓe fof ɓe. Eyyi, kadi ko noon poɗɗon waade, so min njiɗi min manta on heen, so min njiɗi min mbaasa mantude on, sibi joom wuro moƴƴaani e hunuko mum, wuro boni, onon ko onon njeyi Fuuta, so Fuuta boni ko onon bonni. Ɗum noon, so on njaɓataa Fuuta bona, so on ndariima ɗon ɓamta, min mbiya onon njaaraama, mbiya noon kadi mbaɗɗon ko fodde mon. Tigi. Ko fodde amen, wallahi ko aan tigi min keɗi, Fuuta rewo e worgo kala ne hetti ma, nde wonnoo sawtuwol maaɗa ene heewi naneede e leppi, so tawii kadi Geno yeɗii min, a waawi tawtoreede nde ɗo yewtere, ko mbelamma tigi e weytaare, ma wona min siwoyneere min njejjita abadan. Seydi Gise, konngol ñaaƴi yeeso maaɗa. A jaaraama Kan, no kaalɗen ni, jaŋde mbiɗa ngonɗon koye affaire jaŋde sukaaɓe. Ene kadi jaŋde ene uddita e aduna he fof, yimɓe ene jannga, ene ɓeyto ganndal. Min njetti heen Allah, min mbeltiniima on, min mbeltiniima kadi sukaaɓe yo njanngu, sabi aduna o wonto tolni heen bannge so neɗɗo janngaani alaa geɗal e aduna he. Ɗum noon ɓaari Allah walli en, en keɓii no njanngirɗen e jannginde sukaaɓe ɓe. Njannginen sukaaɓe ɓe, sabi no mbaaɗen ni bonaani, kono so en njanngii kadi ɓuri. Eeyi, ɗum woni minen ne min mbeltanoo on heen, min kolla kadi yimɓe ɓe yo tinno njannga, jinnaaɓe ɓe kadi yo njanngin. Eeyi. Jinnaaɓe ɓe yo njanngin sukaaɓe ɓe, sukaaɓe ɓe kadi yo tinno njannga. Wallahi. Eeyi, nimsa alaa heen, ko joom en njanngi ko ɓeydaare, ko nafoore, ko dirtinde leñol ngol, hoto njejjitee noon janngude ɗemngal mon. Eeyi, neɗɗo no wayi fof, so a janngii ɗemngal ma, a janngii aadaaji ma, a janngii pine ma ɗe, ma ɓeydane kadi anndude ko pine janane ɗe no mbayi. Ene heewi ko ɓennuno walla haa hannde wona geɗe keewɗe koye men ƴetta nawa ɓeyditoya e pine janane goɗɗe. Nden noon ɓaari Allah addi en haa eɗen njannga, hoto njejjitee janngude pine men e ɗemngal men. Machallah. Eeyi, wonno pine men ɗe coofaani. Ko mbaɗatno-ɗen ko pop ene jogii ko roondino, gila e pijirlooji men, haa e aadiiji men, haa e koɗki men, haa e laamuuji men, haa e gannde men. Ɗum ɗo fof so facciraama, won ko nganndataa heen, won ko keɓataa heen ganndal ko wonaa tan maanaa janngude nde. Won ko keɓataa heen ganndal ko wonaa janngude nde, wi noon ko Demmba Hamme Gise, yeewtere mbaɗduɗen makko no haanirta ni. Yo Geno yurmo mo, yaafo mo, haarno mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe e maayɓe ngenndiyankooɓe. Ma en ngarte lefol he ɗo yeeso seeɗa, ko yinnoode tan hettaade sawtuwol makko no haanirta ni. Nde wonnoo, so tawii guurɗo heɗiima tigi maayɗo ina haala, tawi kadi maayɗo o kadi ko guurnooɗo, ko kamɓe nguurnoo, wasata tigi tigi ko dillini ɓoggi ɓernde no foti fof, on ɗon guurɗo, wasata kadi ngannduɗaa darnde kadi nde on ɗon darii nde kadi ma jokku darnde no haanirta nde wonnoo, koko waɗa hanki ɗum haaltete hannde, ko waɗa hannde ko, ko ɗum kadi jangtoyte janngo. Gooto kala ina yiɗi tigi tigi jangtaneede ko waɗi fayida no haanirta ni. Wadde noon, so tawii wonii kay ko wiyetee ko maayɓe ina njiya wuurɓe, wadde kay wuurɓe poti ko sirŋinaade no haanirta ni, so wonaa ɗum tigi tigi gacce keɓa ɗumen. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe heɗtiiɓe, en jokkat golle no haanirta ni. Njehen haa toon to Fuuta e Kumbaare, walla mbiyen njehen toon to Pulaagu, ƴeewen musidɓe dañɓe fartaŋŋe tigi tigi ƴettude konnguɗi, haalde ko yowiti e nguurndam Demmba Hamme Gise, tawi kadi koye ballal Allah, ballal mawɗo haalirde nde katan leñol kan Banu Penda. Kettoɗen banndiraaɓe no haanirta ni. Oɗo musidɗo holko o wi? Eeyi, mi salmini on, Añam Yeroyaaɓe Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Oɗo ko Abbas Malal Abbas Ndendoori. Eeyi, njiɗmi ko haalde ɗo ene haala Demmba Hamme. So en mbiyi eɗen kaala haala Demmba Hamme noon, en ngaynataa. Yettude Ibrahima Kane, katan leñol gorko mo Añam Yeroyaaɓe. E ƴettude maanaa nganndanɗaa hoore maaɗa nde ɗo feere, wiyde hannde jeewte mbaɗanooɗe e rajooji fulɓe fof yo ndartu, kaala haala Demmba Hamme, waɗi ko haali. Sabu Demmba Hamme ko leñol ngol fof jeyi ɗum, walla mbiyaa ko Senegaal fof jeyi ɗum, walla mbiyaa ko Afrik fof jeyi ɗum. Ɗum noon hannde minen e bannge mo min keedi o, ma min ndartu, min njoƴƴina jeewte ɗe e fof, yimɓe mbaawa waɗde témoignage, haalde haala makko. Eeyi, min kam to ngonmi ɗo, mi famɗiri haalde haala Demmba Hamme. Kono on nganndumi tan, Demmba kam ko Demmba yimɓe fof. Kadi Demmba Hamme ko artiste mo ngannduɗaa, o nawi Pulaar ɗo woɗɗi, o nawi Fuuta ɗo woɗɗi, o nawi kadi minen kadi Ndenndoornaaɓe, o nawi min ɗo woɗɗi. Par ce que kala toon no kaalɗaa, mbiɗaa Ndenndoori, wiyetee ko wuro Demmba Hamme en. O nawi min ɗo woɗɗi. Kadi Demmba Hamme ko neɗɗo mo ngannduɗaa tigi, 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 o golli ni wuro ngo, kadi alaa neɗɗo mo yawi e nder wuro he. Wonaa suka, wonaa mawɗo, kala neɗɗo omo joganii ɗum teddungal. Eeyi, min mboɗo waawi seettaade Demmba Hamme, mi anndaa ɗum Ndenndoori, kono mi wondi e Demmba Hamme France, to galle Ousmane Coyri Dia, ɗo no jippinoo, minen ngondunoo ɗoon. Eeyi, mi yii jikkuuji makko, kadi sahaa fof amin kawra, mboɗo anndi hol Demmba Hamme, amin kadi, min mbaawaa haalde geɗe makko. Te kala Ndenndoorinaajo, ma dañ ko haali ko goɗɗo o kadi maanaa ngannduɗaa hoore maaɗa haalaani e makko. Alaa ko haali kadi kamɓe kadi hoddiiɓe makko ɓe. Ko wiide tan yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah haalnu mo arjanna, yo juuɗe moƴƴe njaɓɓo mo. E kadi ko woppi caggal makko, ndeenen ɗum, sabu ko woppi ko wonaa ɓesngu makko tan, galle gise tan woppi ɗum. O woppani ɗum ko leñol ngol, woppani ɗum ko fulɓe, woppani ɗum ko Ndenndoori. Kolli makko e daari makko e kala maana œuvre mo Demba Hamme wanno, enen wonɓe caggal ɓe kaane ko nanngu ɗum, toppirɗen ɗum, pewnen ɗum, ngollen ɗum haa no haaniri ni. Ko ɗum woni wallude Demba Hamme. Ɗum noon, banndiraaɓe, mataw ko ɗo tan kaalanmi, woɓɓe ɓe so ngarii ma njokko. Jaafoɗon ko Abbas Malal Abbas. Abbas Malal Abbas, gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, toɓɓe Rega Jennga Yayno. Golle ma njuuɗi a peewi, yo Geno yoɓɓe moƴƴere, kadi winndan ma baraaji ñiiɓnoɗi no haanirta ni. Ko gooto e ɓiɓɓe e wuro Ndenndoori, tawi kadi ko mo denndaaɗo tigi tigi e wuro ngo no haanirta ni. En kettiima kanko Abbas Malal Abbas ngam seedantaagal makko e Demba Hamme Gise. Won ceernaaɗo gooto noon wi, yo en mbaale barke Ceerno Kaari, ina hasii tawa dammuɗe galleeji kuccondiraani. Allah walli noon, ko dammuɗe galleeji maɓɓe kuccondiri, kamɓe njeyda e nder nokku gooto, kono kadi o ari seettaade seedantaagal manngal e Demba Hamme Gise. Ɗum noon yo Geno yurmo, yaafo mo, haarna mo aljanna. En njokkat, ƴeewen tigi tigi oɗo musidɗo kadi, kanko ne kadi holko haalata e Demba Hamme Gise. Bisimilla, giɗo. Eeyi, mi salmini on, Añam Yeraaɓe Ɓamti Pulaagu, Añam Yeraaɓe. Oɗo ko Abbas Malal Abbas Ndenndoori. Eeyi, njiɗmi ko haalde ɗo ene haala Demba Hamme. So en mbiyi eɗen kaala haala Demba Hamme noon, en ngaynataa. Yettude Ibrahima Kane, Katen Leñol, gorko mo Añam Yeraaɓe. Mataw ko nde ɗo haalande arno jooni, so tawi en njuumaani, golle ma njooɗi a peewi, Abbas Malal Abbas, golle ma njooɗi peewi. Wadde ɓosen ƴeewen tigi tigi musidɗo goɗɗo, kanko ne kadi, holko setti e Demba Hamme Gise. Bisimilla, giɗo. Assalamu aleykum. Ɓamti Pulaagu Añam Yeraaɓe, on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama, moƴƴere Allah e mooɗon. Ibrahima Kane, a salminaama, Yaw Seydi Kane, moƴƴere Allah e ma. Ndeysaan, ko Demba Hamme Sile Amadou Nalla wiyatnoo ko ɓuri Seydi Oumar kaalata. Kanko ne de ɓuri makko kaalata, Demba Hamme. Wallahi, Demba Hamme en kañum en mbirni, kono maayaani. Parce que kala ko to ndariɗaa e Fuuta he, malla e aduna he ni, mboɗo waawi wiide. Aɗa waawi, sa joomum wiima to njeyɗaa, sa wi ko Ndenndoori, wiyatma ko wuro Demba Hamme en. Demba Hamme ko gittanaaɗo geɗal. Demba Hamme ko jaajɗo. Demba Hamme ko moƴƴo. Demba Hamme alaa fof mo majji taarif muɗum. Kala mo jooɗdi, so taaranaani ma taarif leñol yumma, o taaranta taarif leñol bamma. Malla o haalan ma koyɗe ma ɗiɗi fof. Demba Hamme noon ko Ndenndoori fof yaara ɗum. Demba Hamme kadi ko aduna o fof yaara ɗum. Kala mbiyoowo mbimi e mbimami yaara Demba Hamme. Min Hawwa Thiadio, debbo mo Ndenndoori Kaaƴel, salmini on, mi juurima on, mi weltaniima on. Sokhna Hawwa, golle ma njooɗi a peewi, yo Geno yoɓe moƴƴere, a weltanaama no feewi, yo Geno winnan baraaji. Seedantaagal ma kadi e Demba Hamme Gise nanaama tigi tigi, faamaama, yo Geno yoɓe moƴƴere. Mbeɗa anndi so tawi ɓoggol ngol welitiima, banndiraaɓe heewɓe ma ngar tigi tigi kaala no haanirta nde wonnoo. E omo renndi sahaa e yimɓe heewɓe no haanirta ni, gila Allah itti mo tan tigi tigi, e nganndanɗaa hoore maaɗa, mbaɗi mo tigi daranaade leñol ngol, mbiyen, tuggi ndeen faade jooni ko daraniiɗo leñol ngol. Wadde so tawi wiyaama Demba Hamme Gise, heddoto ko hol e nder daari makko ɗi o daarata, walla hol haalande makko nde filleteende ɗoon, kono kam Demba Hamme kaalo o ko on ko ganndaaɗo no haanirta ni. Yo Geno yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe e maayɓe ngenndiyankooɓe. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe heɗtiiɓe, dammal ngal ngal udditiima, kala jogiiɗo heen yiyannde, bisimilla mum no haanirta ni, waawa tigi tigi jolde heen. Ɗum noon, Katal Leñol Kan, ko ɗum ɗo woni ko wonnoo ga e laana, hay so woni ma en ngartir leppi makko he seeɗa seeɗa, so weli Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe. Konngol hooti toon. Jaaraama. Seydi Kan. En njetti, en njaari Abbas, Malal Abbas, e Sokhna Hawwa. E sikke alaa, anndi won ko ene jola. Ko ɗum waawi wonde sunaare fof, nafoore kadi ne soomoo e nder heen. Wadde hono Demba Hamme en, nde nguuri nde nafat, so njehii kadi nafat. Te sikke alaa, Ndenndoori En ɓooyi nande Ndendoori. Kono ganndal men e Ndendoori tigi tigi ko Abbas Malal Abbas mo ngannduɗaa jeyaa ko e ngaandi goodal haalirde Añam. Nde wannoon waɗi saha, mi ummoto nokkam wuro e wuro, mi yaha to makko, njannganaawu. Ko kanko ngannduɗaa holli mi yoga e geɗe, haa cuusmi naatde e hannde waɗde haalirde miin e gollodiiɓam. Waɗde noon, so tawii wiyaama Ndenndorinaajo yaltii aduna, ene haani haalirde Añam ittana ɗum geɗal. Alaa ko haali noon kadi mo ngannduɗaa ko Demmba Hamme Gise. Sabu Demmba Hamme Gise kañum wonaa tan neɗɗo wuro, Demmba Hamme wonaa tan neɗɗo falnde, kono Demmba Hamme wonaa tan neɗɗo leydi, Demmba Hamme ko neɗɗo leñol. Sikki alaa, wonande annduɓe Demmba Hamme, ganndal noon ne yaaji, gooto fof e fannu yaari. Heewɓe nganndi Demmba Hamme, kono keɗo yeewtere mum ne wondi e kolli. Demmba wonaa koɗoowo. Kono noon, sen njiɗi mbiyen omo anndi hoddu. Sabu anndude hoddu ko hakkunde jimoowo e koɗoowo, walla hakkunde jimoowo e konngoowo, walla hakkunde jimoowo e poɓɓoowo, walla poɓɓoowo e konngoowo e jimoowo, e hakkunde maɓɓe e gamoowo, enɗam mawɗam nan ɗoon. Yimɓe ɓe noon mbaasa yejjitde, enen ko enen ngoni ɗo, njooɗi e haalirde ene mbaɗa yeewtere nde, kono kala jiɗɗo noddude hoto fad. So noddi tan ma en ƴettu ɗum e ngaan saanga, so rowi, enen kadi ngarten. Waɗi mi wiide ko gannduɗo hoddu, so a heɗiima haala makko, kanko Demmba Hamme Siley Aamadu Nallo. Woodi ko hoddu ardo, neɗɗo rewa e hoddu ndu, walla ko honngete ardo, neɗɗo rewa heen, walla ko ñaañete, walla ko geɗe mbaɗe noon. Dille dillooje tan ɗe, cimbi ɗi ngardo ma aan neɗɗo, ndewna heen daande ma, walla ndewna heen ngamri ma. Ndiin mbaadi ene woodi. Ene woodi mbaadi ngondi, aan kaaloowo, walla aan jimoowo, walla aan gamoowo, ko aan ardoto, ndilla dille ma ɗe, koɗoowo o, walla konngoowo o, walla poɓɓoowo o, kañum nen adda ko mum ko abbito e ma. So a yii noon diɗɗal ne wooda ko faate senngo naalankaagal, ko maa jaŋde wona heen. Addanta ndeen jaŋde wonde noon, ko maa mbaɗden ekko. Sen mbaɗdii ekko ngo, teske e nder ngoon ɗoon ekko, ahan, so tawii a lelnirii ni hoddu ma, min ne ko nii lelniranmi daandam, aan ne ko nii lelnirta hello ma, oya ko nii lelnirta mbaggu mum, o ga ko nii addirta duƴƴal muɗum. Ko ɗum waɗi, so heen gootel luurii tan, woori jaɓɓal ngal ɓe keblodinoo ngal, tan a yiyat kamɓe ɓe tina ɗum. Wadde noon, Demmba Hamme wonaa koɗoowo, kono ko gannduɗo hoddu. So a nanii kolli ɗi, aɗi koɗa, omo yeewta. Wonande mo jooɗaaki to waɗete, mbaawataa teskaade ɗoon, ko ene gasa, oɗo kaaloowo ko kañum hoɗanta hoore mum. Walla alaa, oɗo kaaloowo de mono jooɗodii e koɗoowo o aɓe njaadi. Daarol yo daarol, yeewtere yo yeewtere. Omo anndi hol hoddu ndu yaadata e holno ustirtee, no ɓeydirtee, haa waawa yuɓɓondirde e daande nde, waawa yottaade renndo ngo no haaniri ni. Miin kam to banngam miin, mi meeɗaani hawrude e lefol Demmba Hamme ene haala tawa ngannduɗaa hoddu ndu ene lesɗi haa ɓurti. A nanata, walla hoddu ndu ne toowi haa ɓurti. Ene hippi daande nde, nde wannoon mboɗo golla heen seeɗa, hay so mi alaa humpito ko ɓe njoggi ngo, mbiɗo faami hol laabi dewaaɗi haa nde ɗo nafoore waawi woodde. Ɗum ɗo ko teskaade wonde omo anndi ko waɗata ko. Ko fawti heen e fodde leppi min ɗi keɗiimi, mi nanaani Demmba Hamme ne yenna. Mi nanaani omo yenna. Nanmi tan ko omo yetta, omo haala darti, omo haala ñaam golluuji, omo haala ñalaaɗe. E kadi, kanko ko haalata ko, nde wannoon o haaldata ko ganndal. Omo seerti e wone yimɓe. Wone yimɓe hay sinno hannde miin e ma en njiidi, so tawi ko aan woni dokkoowo mo, so mo askina, so ari to haa ɗo am ɗo min o diwat. O diwat. O haala moƴƴo makko. Won mennooɗo wiide ɗum ne boni, mbimi, hii, haadi o ɗo woni gollorgal mum, ñaamirgal mum, ko asko ngo. Wadde mo tottaani mo kay, so haalaani mo tooñaani. Wadde noon Demba Hamme ko neɗɗo paamɗo geɗe nguurndam. Ko paamɗo geɗe nguurndam. Nguurndam makko ko lowe, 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 lowe. Kala heen ɗo naatɗen, sikke alaa waɗat yeewtere. Ɗo ko haalde hakkunde makko e hoddu ndu o huutortoo ndu, faamamuya ka, ɓetu ɓeteteengu ɗoon ngu, daande nde no ruƴƴirta ni, e no nde dirirta les ni, iidaango ngo no wayi ni, gannduɗo haala, gannduɗo ɓetu haala. So heɗiima ɗoon, ma anndu Demba Hamme wonaa tan ñaama haala, ko wiyetee ñaama kala, wonaa tan gulloowo, wonaa tan paɗɗo dañal mehal, alaa koye mbaadi ganndal o gollotoo ɗum. Waasta e nder yeewtere nde, ma en ngarto heen e ngonka makko ngonka keeriika, tawa ni wonaa to bannge haaliyankaagal walla ñeeñaagu walla geɗe goɗɗe bayɗe hono noon. Ceerno Abdoul Wahab Kane, ma taw so tawi won ɓadiiɓe, bisimilla mumen, so ɗum alaa, so tawi won ko woni toon, kettina en ko faati e dille ɗe o dillatnoo kanko Demba Hamme e on sahaa. No mbiɗen ni, o yeewti, omo wuuri, ete o yeewtata, omo maayi. Demba mo teewe ƴiiƴam, no keewɗen wiide ni, on hannde yehii no gooto fof yaarata ni. Kono Demba mo golle e balle e leñol o, on ko keddotooɗo, innde muɗum ma yiƴƴin e aduna. Ceerno Abdoul Wahab Kane. Golle ma njooɗi a peewi, Seydi Kane Pullo, yo Geno winndane baraaji, a weltanaama no feewi. En calminii banndiraaɓe men wonɓe toon to hello Facebook, musidɗo men Al Huseyni Soh, wondude Amzo Sissoko, o salminaama, o juuraama. Fulani Ba, salminaama, o juuraama. Ko ɓeeɗo ngonde men toon to hello WhatsApp, walla mbiyen Facebook, golle maɓɓe njooɗi peewi, yo Geno winndane baraaji. Eɗen ngondi oɗo sahaa jooni kadi e musidɗo men Mahamoudou Diop, on yaade e meɗen, o salminaama, o juuraama. Nden ko Allah e kisal mum yo won makko no haanirta ni. Mbiyen banndiraaɓe kala jogiiɗo heen konngol, so tawi noddi en to senngo WhatsApp, waawi naatde. So tawi kadi noddi en kadi to senngo kadi, hono Skype meɗen to, ene waawi naatde. So tawi kadi noddiri en kadi ko to senngo Facebook to, ene waawi naatde no haanirta ni. Kono hade nden, eɗen mbaawi jokkude seeɗa tan hettaade ko mbaddunoɗen e kanko Demba Hamme Gise, ngarten e renndo ngo. Min ko noon njiirumi. Machallah, machallah, machallah. Ɗo waɗi fayida no feewi. Yo Geno yoɓe moƴƴere. Banndiraaɓe tedduɓe hettiiɓe, ko mawɗo men Demba Hamme Gise, gorko mo Ndendoori Kaaƴel, toɓɓere rege jennga yayno. Eɗen nganndi hannde, so tawtoraama ɗo heen yeewtere, wasiyaaji wasiiɗi kadi ko wasiyaaji baɗɗi fayida no feewi. Mawɗo Demba Hamme, min ƴeewata ko so tawi nganndanɗaa hoore maaɗa aɗa lutti ɗoon tawo ɗo e balɗe, mbadden tan yeewtere fattam lamre no feewi, sabu min nganndi ko waynda ni, so tawi a tawtoraama ɗum, aɗa jogii heen yiyannde waɗnde fayida. Ɓen mo min ndewto Sokhna Hawwa Hammadi Dabo ɗo, e min mbaawa tigi tigi heɓde ma haala ma ko mbaɗka fayida no feewi. Hay haami amen ngarɗa ko wattande yeewtere nde. Jooni wasiyaaji maaɗa ɗi jokkata faade nganndanɗaa hoore maaɗa e ɓesnguuji ɗi, hay sinno ko hojomaaji ɗiɗi on sahaa, ma min ngarta mo on so weli Geno. Eeyi, min nani no mbiɗa ni, min nene mi ari ɗo hannde yontini. Kono ɓaawo janngo potmi ruttitaade, mi jogii rendez-vous. Eeyi, kono noon ko Fuutankooɓe mbiyata ko so junngo ene e daande ɗeɗɗere yawtaani. Eeyi, mboɗo e leydi he taw mi suwaa yaltude. Eeyi, ko wasiyaaji ɗi kaalanmi tan, ko kaalnomi jooni ko. E darnde mon e pulaagu, darnde mon e lislaamu, darnde mon e fuutankaagal. Ɗee ɗoon geɗe fof won ko pirti. Pulaagu ngu firti ko leñol ngol. Lislaamu o firti ko diine o. Fuutankaagal ngal firti ko aadi o. Ɗum noon, hoto hay gooto, hoto welsindo heen ɗee ɗoo geɗe tati maɗe njaada e neɗɗo, nde o timma neɗɗo. Eeyi, so tawii a ƴettii diine o, a waddaani heen fuutankaagal ngal, a waddaani heen pulaagu ngu, ene soofa sibi en nanii maanaa e adiiɓe men haalooɓe gila e Ko wayno Hammadi Hampaate Ba en, ko wayno Yero Askule en, ɓen taarikaaji mumen ko jaaɗi haa kiloy dow, haa ngardoyi ko adii limoore. Sibi ɓurɗen yowaade limoore men ko e Annabi Iisaa, mo duuɓi 2019 hannde. Ɓen ɗon ene njeyi haa ɓenniti ɗen ɗon, haa ɓenniti ko adii ɗum. Eyi, eɗen nganndi pulaagu ko huunde adiinde e aduna he, ko huunde joginoonde geɗal kadi gila wonaa oɗo sahaa jooni. Eyi, ko Tigi. Aha. Micro uddiima. Ɗum noon, mataw mi micro uddiima, so tawi o heblitiima tan on sahaa mo tonngaɗen yewtere nde no haanirta ni. Sono tawi laaɓi nayam ndi njeyi, mbeelu woɗɗa joomum naattat gallal. Joftin demo tan andi dareede daggo hakkunde galle. Ndi otti. Yo ngo ngone facca ƴiiƴam bang yo bang. Hunu konu fi ngufa no boggi daneeji ni. Mawɗo Demba Hamme Seydi Gise, bisimilla. Tigi ɗum no mataw ko ɓe dañɓe caɗeele weeyo seeɗa, ma en Jaaƴi o winnaama, o Bilal Umar Ali o winnaama, o gootal Demba, gootal Demba winnaama, o Keccel, Keccel winnaama, Alladu, Alladu winnaama, o winnayam jeyi. Yaasin mo wona buɗɗiɗi e gennawal o irti. Ko noon tigi, en kettiima hono jinnaaɗo Demba Hamme Gise mo ngannduɗaa e hannde o, o hooti e joom makko, mbiyen tigi tigi o suddiima leppi leydi, leydi kayne suddiimo leppi teddungal, kanko Demba Hamme daraninoɗo tigi tigi leñol mum no haanirta ni, tawi kadi kanko Demba Hamme ko seeta e makko, ko seetande waɗnde fayida no feewi, no katande haalde ni, ko neɗɗo mo ngannduɗaa kadi juumtuɗo ɗemngal, so haali, e a nanat kadi so sifiima kadi a faamat no haanirta ni. E kadi ko neɗɗo kadi mo ngannduɗaa kadi ko neɗɗo jaajɗo, neɗɗo kadi baawɗo kadi tafde konngol, sinka konngol, yonna ɗum kadi haa yooɗa kadi. So tawii kadi neɗɗo wiyaama noon kadi jogoo heen mbelema tigi e weytaare no haanirta ni, jogane kadi mbelema e weytaare. So a ƴeewi jooni no sifortoo Haadi, Mamadou Haadi, eɗen nganndi tigi tigi ko haalande waɗnde fayida no feewi, golle makko njooɗi peewi. Ɗum noon yo Geno yoɓ moƴƴere kadi yurmo mo yaafo kanko denndaangal maayɓe juulɓe. Njehen toon to bani meɗen debbo Aissata Malo Sy, ene jogii konngol, kono kadi en njaɓɓiima laamtooro Abdoul Sall Tokosel ko jooni abbi en, hay so wonii ko mbiyaɗo haalata jamma, hawnay kam mo o jol, hay so duwaw, so weli Geno. Aissata Malo, Seydi Sy Sawande, jam Allah hiire ma. Bisimilla. Jam hiiri Abdoul Wahab. A hiire jam. On calminaama e kuuɓal. Salmitaama ko heewi. Renndo ngo fof, goram en jonno ɗo duwanaade en mawɗo men duttiiɗo. Wallahi goram. Hono Demba Hamme Gise, fulɓe fof goram ko kañum en jaggiti. Neɗɗo mo ngannduɗaa kam teeyɗo, baawɗo konngol. Goonga. Hay so en njiyaani mo, en nganndaa mo ne kam, eɗen nganndi eɗen keɗoo kam kolli ɗum ɗo makko, jeewte makko. En mbiyi tan yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. Amiin. Allah haarna mo aljanna. Yo barke makko heddo e ko ɗacci. En koye sakkanaade mo e duwanaade mo. Amiin. Yo Allah waɗ mo ɗo waɗi maayɓe malaaɓe ɗo. Ya barke Allah e Nelaaɗo. En nduwaniima leñol ngol fof e kuuɓal. On njaaraama. Jaaraama, Seydi Sy Sawande, yo Geno winnan baraaji so windi woto mum. Laamɗo waɗɗi maama. Ɗo mbiyata lacciri huɗo e tew faaburu, defdaama ñaamataama. Koye ñaami worɓe de. To hoto nanooɓe ɗo ɓe ngoni ɓe maayi, ani maama. Cheikh Oumar Kodda Adama e Seliman Siré Samba Demba Al Mouhtar ko ñalawma Dagambere. Tijjani Amadou ko Bandiagara. Amadou Laamiɗo Julɓe may kulki leydi Nigeria. Muntuga Cheikh Oumar Ñooro Manngu. Aha Cheikh Oumar ko Lambeedu. Basiru Cheikh Oumar nene leydi Lokko Dia. Nuuru Cheikh Oumar Gori. Daay Cheikh Oumar ko Gori. Oumar Wel Samba Donde Digi Siré. Sam Mamour Dialalo Talata Mayel. Alpha Idrissa ñande gaawi nane. Sam Mamour Dialalo Talata Mayel. Bootol Sawa haa ko nen lelli Kanjaari. Caman Sam Nguma Ali Bagal Dadde Sawa ñalle Pullo leli Kale. Bawɗi makko ngonnoo ɗo. Ama Sam Polel luwaado leydi Ñooro. Ali Bour Ndiaye nen leli Dooso leydi Niger. Woɗɓe koɗananoomo ɗo. Kono sababa ɗum nante noon ma moƴƴu ɓe njiyee. Farba Ngenaar, so yimɓe ɓe njeewni kam, ɓe njahani bannge ma. So ɓe njehi bannge ma tan, ɓe njiytata. Sek. Si. Ñande piilataɗaa maana Farba Ngenaar nde, lomtaade ma lefol bamma. A haali konngol, a jamfaaki Fuutankooɓe ɓe. Mbiɗa so Allah jaɓi, ma ɗo ngawlaagu haa to foti heɓde ɗo. Ɗo ngawlaagu haɗata. Jooni kay wonaa e ngawlaagu tan ɗowɗa. Ko noon tigi, en kettiima hono jinnaaɗo Demba Hamme Gise, aade yaha heddo konngol muɗum. Ɗo ko hakkunde makko e Farba Salli Bugal, ngannduɗaa tigi tigi, nde yehi nde o woyi ɗum bojji cattuɗi, sababu nde hono gooŋɗinde ko on ɗon waɗatnoo ko hakkunde maɓɓe gooto e gooto, gooto e kala wiyata goɗɗo ko ceerno muɗum. Nde ngannduɗaa, nde Salli yehi nde o woyi Salli, kono kadi hannde kadi goram o yehi kadi eɗen ngoya mo. Wadde noon, e gooto kala yo gollu ko waɗi fayida, mbele so tawi yehi ina jaŋtane ko yooɗi ko ŋarɗi, tawi tigi tigi, hono koreeji muɗum so tawi kettiima e haala mum ne haale, taw ene jogoo heen mbelema tigi e weytaare no haanirta ni. Yo Geno yurmo mo, yaafo mo. En kaali mbiɗen tigi tigi ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko yeewtiyanke, tawi kadi ko jeewte kadi baɗɗe fayida no feewi. Sa hettiima daari ɗo daarata ɗi, aɗa ɓeta heen wonde ko neɗɗo haqqilante, joom haqqille tigi, e kaqqilɗo, baawɗo yeewtande yimɓe no haanirta ni. Tawi kadi daari ɗi, no haaldata ni, ene wela heɗaade, kono kadi won konnguɗi kadi ɗi o sornata heen, ɗi o jillata heen, ɗin ɗon konnguɗi kadi eɗi ɓeydo kadi ñiklude yimɓe ɓe tigi tigi, haa ɓeydo kadi weltaade kadi e weytaade no haanirta ni. Eɗen nganndi golle ɗe o gollannoo ɗe ko golle baɗɗe fayida no feewi, ko ɗum saabi hono mawɓe e sukaaɓe fof ndenndi mo, ene jogii hono naalanke mo ngannduɗaa walla haaliyanke mo ngannduɗaa tawi oɗo haaliyanke ko sukaaɓe tan keɗotoo ɗum. Oɗo haaliyanke rewɓe tan kettoo ɗum, oɗo haaliyanke worɓe tan kettoo ɗum, oɗo haaliyanke mawɓe tan kettoo ɗum, oɗo haaliyanke ko seernaaɓe tan kettoo ɗum, kono kadi oɗo haaliyanke ɗi nganndanɗaa hoore maaɗa ko woɗɓe tan ɓe ngonaa ɓeen ɗoon, e kadi keɗotoo ɗum tawi ko mbiyen ko yaaruɓe fannuuji goɗɗi ɗi ngannduɗaa ɗi ngonaa belɗi jaŋtaade no feewi, ko wayno coolooji en e ko abbiti heen, ɓeen njiɗata heɗaade haaluuji, kono kanko Demba Hamme Gise ko mo Allah waɗi tigi tigi, jogiiɗo hono haqqille jaajɗo waawde tigi tigi yaadude e nder renndo ngo kala no haanirta ni. Omo waawi yewtude e mawɓe, omo waawi yewtude kadi e sukaaɓe, e kala kadi mo yewtude heen kadi ina heɓa kadi faamamuya kadi baɗɗo fayida ko haalata ko. Ɗum noon enen fof tan en ndendat mbiyen yo Geno yurmo mo, yaafo mo, haarno mo aljanna. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe hettiiɓe, kala jogiiɗo heen konngol ko yiɗi yettinde, wonɓe ɗo e nder Skype he, e wonɓe toon to WhatsApp haalirde Agnam, WhatsApp ɓamtaare Agnam. Oɗo sahaa jooni kadi eɗen njaakori, eɗen njokkondiri e tokosel radio Ballal Allah, Ballal Laamtoro Abdoul Sall. Woni kadi naati jooni no haanirta ni, en mbi banndiraaɓe, kala jogiiɗo konngol damal koko udditi no haanirta ndani. Ɗum noon wadde en ndogat tan, nduttoɗen toon to Katante, kanko e Mamoudou Diop ɓen toon, sikki alaa, kala e maɓɓe jogiiɗo konngol ene waawi tigi jolde heen ko adii nde waktu men o heedata. Katante, caggal nde kettiɗaa daande hono Demba Hamme Gise, mo ngannduɗaa oɗo sahaa jooni ko koɗɗo e joomum, kono won ko ɗaccidi en ko ngannduɗaa ko majjata, maayata, ɓooyde wirnata, no Njaay Saydu wiyata ni, mbeɗa anndi oɗo sahaa jooni so a hettiima nde ngol ɗo sawtowol wasata tigi tigi ɓernde ma nde ko miiji, wasata ko ɓeydiɗɗa e nder haala he, walla kadi ko cembinɗa e nder haala he, walla kadi ko ɓeyɗa kadi siftorde kadi e sahaaji jawtuɗi, walla ni ko tittinta ɓernde maɗa ko fewte e darana leñol ngol. So tawi min namdimama ɗum ɗon, ko hol ɗum ɗon ko jaborɗa min? Ceerno Abdoul Wahab. Jarama banndiraaɓe ɓe fof. Kadi eɗen mbiyaɓe tan bisimilla, yo ɓe naat, enen fof mballondiren. Sabu njamndi ndi nana fuɗɗo yaade. Ko ciftortumi e Demba Hamme ene heewi. Mi tonngat tan, kadi no mbiɗen ni, kala jiɗɗo haala tan bisimilla, yo mem baafal ngal. Min kawri nokkuuji keewɗi ɗo e nder ngenndi Farayse. Haa waɗi sahaa min njooɗodi goram, min mbi, "Ngaren ƴetten ɗo natal, enen ɗiɗo, ngam ndesaari aduna." Ay, ɗum hannde feeñi, ene waawno min mi yaha o heddoro ngal, kono Allah hoddiri hannde ko kanko adii yaade, keddoriimi ngal, ko adii nde ngabbotomomi toon to beeri aljannaaji. Demba Hamme, so tawi on njooɗodiima, ɗo wonaa bannge gollal ngal o jogii ngal wonti tan Demba ɓolo o. Ko neɗɗo jalniiɗo, keewɗo daari jalniiɗo. Ko jeewtoowo, jalnoowo yimɓe, beltinoowo yimɓe. E ko wonaa ɗum, Demba Hamme ko ganndo. Demba Hamme ko ganndo. To bannge ganndal fulɓe, e gannde cefi, gannde leɗɗe, omo haayananoo ɗum haa wona seeɗa. So welanooma, o yaara ndiin ɗoon mbaadi, o wuura heen. Sabu so ari e nokku, no kewuuji ɗi mbaɗata ni, o ara heen, o waɗa heen golle tiiɗɗe, o haala ñalaaɗe jooɗɗe ni. So jooɗtiima to galle njaatiigo ɗo, ko noon kadi yimɓe tawrata mo ɗoon ngam haajuuji mumen keeriiɗi kadi Allah waɗi heen sutura. En calminii Hawwa Hammadi Dabo, koye njaatige makko jeyaa, haa toon kadi to Orléans, galle Samba Ly, joom suudu mum Aissata Kane. En calminii ɓe, koye njaatige makko jeyaa. Ɗum noon sikke alaa ko leñol ngol fof duwante e Demba Hamme Sile Aman Nalla. Ko kanko wiino, mi haala ngol konngol, banndiraaɓe kadi jokko en. O wi, neɗɗo so tawii a yiɗi waɗan ma bannda, wonaa ɗemngal haaldete. Waɗanam bannda, o wi wonaa ɗemngal haaldete. So a waɗii ko poɗɗa waɗde ko tan, baɗoowo jontuɗo waɗde bannda o ene anndi kam ne holko foti waɗde. Ndeke nguurndam ko heedanam ɗa, mi heedan ma ɗa. O toŋtii heewɓe, o semmbinii heewɓe, o suusnii heewɓe, haa calii jaasde. Gooto fof waɗi ñalaande e nder leñol ngol. Abdoul Wahab Kane, ma taw en ƴeewa tan e laamtoor haaɗi ɓoggol ngol e Ceerno Mamoudou Diop e woɓɓe woɓɓe. Keddorɗen ko hojomaaji 16, mbete gooto fof weddo heen lamɗam muɗum, duwuuji ɗi mbaɗe, kadi gooto fof heƴa heen, seydi Kane. Tigi, jaaraama. Ɗum noon, laamtoor Abdou Sall ko jooni yetti, suwaa taw haɓɓitde bagasuuji mum taw. En calminii mo kanko Mahmoudou Diop, abi men. En eɗa kaala jooni jooni haala Hawwa Hammadi Dabo. O naati e ɓoggol ngol no haanirta ni. Sokhna Hawwa Hammadi Seydi Dabo, jam Allah hiire ma. A wiyaama kadi, saɗi ko en nelda, ko nelda Geno. Yo Geno yurmo yaafo, hono Demba Hamme e Gise mo ngannduɗaa ko daraniiɗo leñol, nde wuuri nde, kono kadi ngannduɗaa hay ko suddi leppi leydi ko eɗen nganndi, ɗum ɗon kadi koko jokkata sababu nde darnde makko nde ko darnde yonde no feewi. En ndenndi tigi tigi sunaare nde, eɗen mbiya yo Geno yurmo mo yaafo mo haarno mo aljanna. Ɓooyaani ni ko konngol makko yewtuɗo, tawi kadi ko yewtere nde mbaddunɗen e makko kanko Demba Hamme Gise. Oɗo sahaa jooni aɗa e ɓoggol, Sokhna Hawwa Hammadi Seydi Dabo, jam Allah hiire maɗa. E hay sinno tan ko neldude duwaaw, kadi so tawi kadi won ko mbaawɗa haalde seeɗa e Demba Hamme Gise, hay so woni sunaare nde ina ɓurma doole. Tokara. Seydi Dabo. Tokara. Lamtoor, hokkam seeɗa, njaafoɗa. Aha, Dabo, Dabo. Hiire jam. Mbar jam hiiri kiirɗa? Mawɗum, alhamdulillah. E no mbaɗɗen aduna e yolnde jaaɗo o? Mawɗum, mawɗum ne wonda. Aduna ko noon de, goram. Wallahi ko noon kay. E ko en njaaraama jaggal manngal ngal ngannduɗaa kadi so tawii neɗɗo ina haala ko muɗum ko, o fepinta ko haydara, nde wonnoo ko haalte makko ene heewi, nde ngaynitta ɗum ɗon tawata tigi tigi hankadi ko yolnde nde e juuti no feewi. Wadde holko mbaawɗa jangtaade e Demba Siley caggal nde nduwondirɗa e renndo ngo? Eyi, ko salminde banndiraaɓe tan e duwondirde e mumen. Yo Allah yurmo yaafo Demba Hamme Siley. Amin, amin. Demba Hamme Siley ko guurɗo wuurani pulaagu fof no fotirno. Goonga. Kadi Demba Hamme Siley meeɗa nanngude neɗɗo haw woppi ɗum. Allahu akbar. O meeɗa haaldude e neɗɗo ɓe ndendi ɓuuɓri suudu haw haali o yejjiti ɗum. O meeɗa yiɗde neɗɗo o yiɗiri ɗum dokkal ngal tan, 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 tan. Neɗɗo fof mo fagginoo, o wuurde e mum, o maayde e mum. Goonga. Kadi ko neɗɗo mo pulaagu tiiɗi ɗum tigi, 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 tigi. Neɗɗo mo diine tiiɗi ɗum tigi, tigi, mo Sayhu Umar tiiɗi ɗum. Ko neɗɗo ganndo bittuɗo, juumtuɗo ɗemngal, mo haalata ko boni. Hay gooto meeɗa nande Demba Hamme Siley ene yenni neɗɗo. Hay gooto meeɗa nande Demba Hamme Siley konngol bonngol ene yalti e hunuko mum. Goonga. Eɗen ñaago Allah, yo Allah moƴƴan mo toon. Amin ya Geno. En nduwaniima leñol ngol fof. Amin. Tan. A jaaraama, Sokhna Hawwa Hammadi Seydi Dabo, yo Geno winndane baraaji, so winndi kadi yo ñemnu. Ene wayno tigi tigi koye njaatige makko njeeɗa no haanirta ni, sabu ngol ɗo konngol ina siftina en ñande heen no wano. Seydi Dabo. En calmini musidɗo. Assalamu aleykum, Abdoul Wahab Kane. Wa rahmatullah, a salmitaama, juuraama. Innde e yettoode? Oɗo de ko Demba Hamme Gise ɓuri lollirde. Machallah, gorko mo Ndendoori Kaaƴel, salminaama, juuraama. Ndenndoori ndenndi tokooso e manngo, ceeɓoy care cuuɗi ɓulle e bannaaji ñaari walla dew jeeli. Machallah. Tigi, ɗum ɗo ko ñande Demba Hamme, mbaɗeten mo ko yewtere ɗon ɗo galle ma ɗo, sokhna Hawwa Hamad Dabo. Ɗum noon en ndenndi tigi tigi sunaare nde, yo Geno yurmo mo, yaafo mo, haarno mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe e maayɓe ngenndiyankooɓe. Mbeɗa anndi ma en ngartu e nder nde ɗo henne yewtere ngam tigi tigi ɓurde yaajnaade heen no haanirta ni. Tawde kay eɗen nana annduɓe ene mbiya wonde so tawii jiyaaɗo Allah hooti e joomum, maleykaaji ɗi mbiyetee ko njehee, nganndanɗaa homo aɗa kettoyo ɗe, ko ɓeen ɗoon nganndanɗaa hoddiiɓe makko, wuurduɓe makko, holko njangtotoo e makko, ko Joomiraaɗo kay ɓuri anndude ko woni e jiyaaɗo mum, kono noon ɓeen ɗoon ina nele ngam ñukkindaade ɗeen ɗoon geɗe. Wadde noon so tawii enen ne kadi en ndañi, ma en ngartu heen kadi ko ɓuri yaajde so weli Geno. Laamotooɗo Abdou Sall Tokosel, jam Allah hiire ma. Yawur, cella tokara. Hiire jam. Mi salminiima kadi, mi salmini haalirde Añam fof e kuuɓal. Denndaangal hettotooɓe en e ngaɗo saanga, en calmini ɗumen haa toon to Ndenndoori. En nduwaniima enɗam pulaagu fof e kuuɓal. Sabu ko pulaagu fof yaara. Nde tawnoo kala kaalɗo ko oya haalno o tan ko ɗum reftata. Eɗen Demba ko mo meɗen. Sabu neɗɗo jibin, minen kam min jibini tan min tawi ngannduɗaa hoore ma ko no wayni, ko kaaɗo haala o haalata, nde ɗo jewte o yewtata. Ngal ɗo pinal o hollirta. Gila tan alaa no min poti, emin nana Demba Hamme gite haa nguurndam juuti, nde tawnoo so tawii nguurndam juuti, mo woni kala ma yii mo yinnoo yiide o, hamin njiindiri e makko, hamin njoodde e makko, hamin mbaɗde e makko jeewte. Haa yettiima hannde, ko kanko ko goram kadi natal makko yonta yoweede, nde tawnoo en mbaɗiino heen yimre. Kala ñande natal ngal yowa tan yowraani, ñande heen koreeji maaɗa mbeltaaki. En mbaawaa haalde hakke njurum e Demba Hamme Siley Aman Nalla. En nduwaniima noon Ndenndoori fof e kuuɓal. En nduwaniima Ndenndoori fof e kuuɓal. Sabu nde njiiɗen naane wullaango ngo subaka, en kulnii ɓenninde ɗum. Ko ma nodduɗen Ndenndoori naamnditaade mbele ko goonga. Aɗa anndi maayde kam ko goonga, kono noon so tawii tan won maayroowo ma tan, so a reenaaki woodat ko ɓernde yedditi seeɗa. Ko ma nodduɗen almaami Ndenndoori, en calminiimo kadi, en nduwaniima mo kanko Yunus Sawo. En nduwaniima mo, en nduwaniima Abbas Malal Abbas e denndaangal banndiraaɓe fof, en nduwaniima ɗumen e ndee ɗoo ustaare. Sikke alaa ko yiɗde tan naatde heen, salminde e duwaade, kono noon ko jooni ngartuɗen. Nafi tan ko eɗen ndaña yaajeende, fartaŋŋe juulde to golle to. So en ngartii ɗum waɗi, ɗum jaggitta en, kono so wonaa ɗum hay ɗum ɗo heɓotaako, hay salminaango ngo heɓortonoo ko so tawii no woniino tan ko ma ngarten njuulen mbaɗen fof fof. Ɗum kam hay ɗum ɗo heɓornooka. Eɗen nana noon aɗa tooña, aɗa wiya ken haɗaaɓe haalde, kono mataw ko yaajeende nde tan, sabu jooni jooni njettuɗen, e ko yiɗde tan naatde. Ɗum noon en nduwaniima enɗam ɗam fof tan e kuuɓal Abdoul Wahab Kane. On njaaraama, mi jokka min hettaade. Yo Geno winnan baraaji, so windi ka to oto mumtu, Seydi Sall Baalo, golle ma njooɗi peewi, yo Geno yoɓ moƴƴere. Sifaade Ñooro gila mi araani leydi he, mi anndaa leydi ndi. E bannge haqqillam wonde taarika Cheikh Oumar, gila ko mi cukalel, Allah ne waɗi mi jiɗɗo Cheikh Oumar, jiɗɗo taarika mum, kala ko nanmi e makko, mi reftat heen, mi ñeemtinat, mi janngata haala makko, so haalaama tan mi faamat. E oon jamaanu noon, ko mi kalfaaɗo, ngondumi ko e mawnam en e jinnaaɓam, mi adoraaki ñaagunde, ngadorimi ko waɗde commerce. Mboɗo woni noon e nder, en 1971, ɗanniimi paami Congo, ngadorimi ko to wiyetee Brazzaville. Mboɗo wondi ɗoon e mawnam en, haa caggal ummiimi ɗoon, njaami Zaïre. A 73 o, njaami Zaïre, mbaɗmi toon 73 o, 74 o, 75 o, ngartumi. Tigi, ɗum noon, ma en ngartu e lefol heen no haanirta ni, kettoɗen musidɗo mo ngannduɗaa neldi en konngol toon to senngo WhatsApp no haanirta ni. Ɗum noon, musidɗo tedduɗo, jam Allah hiire ma. E haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, jam hiire mon. O ko musidɗo mon Aali Mbaye mo Marda. Sawto o no ɗo fo ga e Libreville, Gabon. En calmini denndaangal heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, gila e senngo WhatsApp, haa e senngo Facebook, haa e YouTube, haa e ɗo waawi wonde kala. E ko arde tan renndude e meɗen sunaare, ustaare mawɗo men oɗo. En nduwaniima juulɓe fof, en nduwaniima Fuuta fof, En nduwaniima doŋre Afrik fof. E ɗo ɗo gorko mo nganndanɗaa hoore ma ko moƴƴo, ko nganndanɗaa hoore ma ko, sen tawi mbiyen wo gootal e, walla gootal e gerɗe fulɓe, walla mbiyen wooturu e fawru fulɓe. So tawi en kulaani, mbiyen sen ndenaaki hannde kadi sumi. E ɗum noon, eɗen mbiya yo Allah yurmo en, yaafoo mo, yaafoo mayɓe men e mayɓe juulɓe kala. Yo toon to fayi to won foftorde makko. Yo Allah wallu kadi ko heddi e leñol ngol ko waawde jokkude darɗe e golle e ko ɓe ngollannoo ko. Kanko e hono makko en fof en calminii ɗo noon, en nduwaniima kadi mawɗo haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, ceerno men, kaaw men Ibrahima Omar Kane, Katante Leñol. Jaaraama Seydi Ba, golle ma njooɗi peewi, yo Geno winndane baray, so winndi kadi woto mumtu. Golle ma njooɗi peewi, won musidɗo gooto on ne kadi heɓiino noddude, o heɓaani en, taw mataw ne halji seeɗa. Ɗum noon, no ndokken mo fartaŋŋe tan, so tawi o naati tigi tigi, ndokken mo konngol, ɗo wonno o ɗaccaani konngol. Ɗum noon, ƴeewen so tawi o naati tan, on sahaa, ƴeewen tigi o yettina konngol makko. Han kadi ngonɗen koye arde e lamsaade yeewtere nde, hay so woni ma en ngartu heen e janngo e jam. Tigi. Ɗum noon, ma taw musidɗo heɓindaaki, en njiɗen hokkude mo fartaŋŋe, kadi innde nde yaltaani ga saka mbaawen tigi tigi anndude. Wadde tan en mbiya tan, kanko ne kadi yo Geno winndan mo baraaji. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe heɗiiɓe hettooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere meɗen seɓɓitiima, mbiɗen nanni Mahmoud Diop ne ɓoggol. Mahmoudou, so tawi aɗa fewnti, hay sinno ko hojom e feccere, mbaawa tigi yettinde duwaaw. Mamoudou, wala mataw Mamoudou heɓindaaki. Ɗum noon, katante keddorɗen ko hojomaaji 5, firti ko yeewtere meɗen hankadi nawi, walla ni hankadi mbiyen ko tonngol heddi. Wadde min dutto toon konngol tan, mbaawa tigi tigi hono tonnganɗen yeewtere nde, mbayndiren reno ngo kadi haa ɓurɗo ɗo yaaji ma en ngartu heen so weli Geno. Wahabu, a jaaraama. Kan. Jaaraama musidɓe jolɓe ɓe pop. En kestitini salminaango men e duwaaw men faade Awwa Hammadi Daabo, en kaalino mo naane gila o jolaani. E wan noon a waawaa haalde Salli Bugal walla haalde Demba Hamme mbaasaa haalde mo. Sikke alaa, en mbeltaniima kadi musidɓe nelduɓe konnguɗi mumen, duwawuuji mumen e seedantaagal mumen. Ko noonne kadi en calminii Ceerno Laamtooro e musidɗo jaltuɗo jooni jooni o, Ceerno Aali Mbaay mo Marda. E sikke alaa, heddii ko bagginaali. Bagginaali ɗi neɗɗo wuuri ko hakkunde mande e ñande. Ñande ɗum ɗo waɗi nde, mande ɗum ɗo waɗi, walla holnde ɗum ɗo waɗata. Koko waɗa tan ne haalte, no haaltiraa ni, mbete ɗum yooɗa walla waasa yooɗde. Demba Hamme Sile Aman Nalla, o yehi, kono noon yaadu makko ndu, eɗen njoortii ɗo Geno moƴƴo yaadu ndu, ndu wonata majjere. Sabu ko kaaloowo teeyliiɗo e haala makko, teeyɗo konngol. Hay so jiɗɗo winndude hannde ne waawi naattude e leppi makko, winnditoo ko haalata ko. Kadi nde wannoon gollal makko ngal nefnanooki, alaa kanko renndo ngo o hulnoo naatde, renndo fof mo jogii heen damal. Wadde en nduwaniima denndaangal pulaagu ngu fof, woni leñol ngol. Nduttoɗen kadi nduwanoɗen ñeeñaagu, jogiiɓe golle paayodinɗe, waawɓe daraade waɗde huunde kadi haa nafta e nder leñol ngol, nde wannoo gooto fof ne jogii heen waalaare. Goonga. Nduttoɗen kadi nduwanoɗen denndaangal yeewtooɓe hono no makko ni, denndaangal hoɗooɓe, denndaangal yimooɓe, denndaangal amooɓe, naalankaagal leñol ngol. Nde wannoon Seyku Umar Ba, yo Geno yurmo ɗum, yaafo ɗum, o wi so leñol sajjiɗi laalndata ɗum ko naalankaagal. En yimɓe ɓe yo tinno, ɓeydoɗen daraade, ɓeydoɗen wonde gootum, gooto fof annda ko golli, annda ko haali, annda no wuurdiri e banndum en, annda ñallal mum ma ar hono ni, so lefol mum fawaama, tawa nanata heen ko yooɗi, koko waɗi fayida, koko naftata renndo ngo. Yo Geno yurmo mo, yaafo mo, naatna mo gese njoɓdi, waɗa mo to wonno malaaɓe. Yo en ɓooy sakkanaade mo e duwanaade mo. Enen fof en ndenti, en ndenndi weltaare e golle Geno ɗe, en pecci sunaare e ngal ɗo baasal. Demba Hamme Sile Aman Nalla, mo teewe ƴiiƴam mo yehi, mo golle balle o, ene yaade men haa yiƴa e aduna. Geno jaaraama, on jaaraama, onon kala, en mbaadi kuɓtidinde. Tigi. Jaaraama Seydi Kan, golle ma njooɗi, a peewi, yo Geno yoɓ moƴƴere. Jaaraama kadi denndaangal hettiyankooɓe haalirde Agnam e jokkorɗe mum, woni haalirde Agnam wondude e hono toon to Tokosel, radio Ballal Allah, Ballal Laamtooro Abdou Sall Tokosel. En calminii banndiraaɓe kadi wonɓe toon to senngo WhatsApp mo haalirde Agnam, senngo WhatsApp mo ɓamtaare Agnam Yeriyaaɓe, kono kadi senngo tigi Facebook, kamɓe kadi ɓe calminaama no haanirta ni, sabu eɗen ngondi toon e Fullani Ba, en kaali mo naane, o wiyaama tigi yo Geno win en baraaji, Alhuseyni Sow ko noon tigi e jaati. Mawɗo Alhaji Amadou Ndongo wiyaama yo Geno win en baraaji, kañum kadi jaaraama. Belli Sarr, on ne kadi yettaama, jaaraama. Ɓee ɗo ene ngondi e men no haanirta ni, won commentaire uji goɗɗi goɗɗi, fodde nganndanɗaa hoore maaɗa to ngondi ne heewi seeɗa, kono noon, so tawii en naati on toon bannge, ene waawi tigi tigi hono taƴde en direct o, moƴƴi ko ɓe mbinnda tigi tigi e nder alluwal he, so wonaa ɗum tan, sen njuurniima on toon bannge, ene waawi tigi waɗa taƴre. Wadde noon wonɓe toon ɓe, onon kala on njettaama, njaaraama, yo Geno winndan on baraaji, so winndi woto mumtu. Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe hettooɓe haalirde Agnam Ɓamti Pulaagu, Agnam Yeriyaaɓe, ko ɗo tan mbayndirten e renndo ngo haa janngo so welii Geno, ɗe njaakori tigi tigi ma Aissata Diallo, debbo ngenndi wondude e Laamtooro Abdou Sall Tokosel, ma ɓe ngar kamɓe ne kadi mbaawen tigi tigi yiide ɓe ɗo, nanen ɓe ɗo kadi no haanirta ni, ɓe mbaawa kadi waɗde kadi ko ɓe ngaddani en kadi ko naftata renndo ngo. Ɗum noon en kesɗitini e duwanaade hono mawɗo tedduɗo o, Demba Hamme Gise, yo Geno yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe e maayɓe ngenndiyankooɓe. Hawwa Hammadi, mawɗo tedduɗo, anne kadi a wiyaama yo Geno yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna. E nde wonno ko aan wonno njaatigi o, ko aan wonno kadi sababu kadi haa mbaawɗen jokkondirde e makko no haanirta ni. Ɗum noon, golle mon njooɗi peewi, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, en njetti hono Hawwa Hammadi Dabo, Katan Leñol Kan, Aminata Siré Bassoum, wondude e Aissata Malaw Sy, en calminii Mahamoudou Diop, Laamtooro Abdou Sall Tokosel, a salminaama, o juuraama, kono kadi e denndaangal hettiyankooɓe men ɓe tinɗen heen e ɓe en tinaani heen, kamɓe kala eɗen tintina ɓe, eɗen tina ɓe to ɓerɗe men, yo Geno tin ɓe, ittina ɓe geɗal, yo Geno hokku en waalde e jam haa janngo so welii Geno. E commerce, hamin ngondi ɗoon e Ñoorankooɓe e Jommbugunaaɓe, ene keewi. Allah noon, neɗɗo ko geɗe tati, ko njiɗɗaa e ko njiɗaneɗaa e ko njeɗeɗaa. Ko njiɗɗaa ko, ko aan dartata, ko njiɗaneɗaa ko, a dartante, ko njeɗeɗaa ko, ko Allah hokkan ma. Hakkillam noon ene haalde taarika, won noon mboɗo jogii heen geɗal. Mo yimɓe heewɓe mbiya Demba Hamme ne waawi haalde, ne waawi haalde, ko goonga. Jibinɓe ɓe ne kadi ko noon mbayi e yontu men waawde haalde. Kono baabam Hamme Siley ko neɗɗo keɗanaaɗo, ko kaaloowo, ko kokkoowo yimɓe hakkillaaji, baam makko ko noon. Neenam Asat Daawda jibinɗo neenam mo, jibinɗo mi o, baam mum wiyetee ko Daawda Demba Seydi, ko neɗɗo keɗanaaɗo, no ngardanmi ga e Ñooro ni, kañum ne ene joginoo ndeen ñalaande, ene ara ga e Ñooro, ene abboo rimɓe ɓe anndunoo, ene abboo banndiraaɓe. Ɗo woni noon, Allah waɗoyi ngeɗam ko wantote ñaagotooɗo. Heddi